Rabbil alamin. Seydi Ba Ismail Sapor. Alhamdulillah rabbil alamin. Wiyankoɓe Naga TV beltanama sanne. En mbiɗo Alaji Ismaila Sapor o wayrama yiyede seeɗa machallah. Alhamdulillah rabbil alamin. ɗum noon woywade kala subaka mbaɗen duusa e nder duusa alhamdulillah rabbil alamin. Inchallah jente bolto mbaɗen duusa inchallah e nder duusen ceerno ha yettoyo e on saaha kadi garten jokken golle ɗe inchallah alhamdulillah ɗum woywade kala. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Naga TV o mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E oɗo ɓen ñalawma amde woni altine ne hawre 25 lewru men duujal woni mai itan ujunnaje ɗiɗi e 26 ɗo e wuro Tittungo Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin. Machallah hanki jammo toɓi no moƴƴi kala no ƴiwonde ene wayanno ƴiwonde hanki jamma nde wayi noon waɗi hendu waɗi digali waɗi majje toɓi kadi machallah alhamdulillah rabbil alamin. Toɓi no moƴƴi ha o saaha ɗo gonɗen ɗo e oɗo subaka moƴƴo malaɗo ɗo gonɗen waɗa wis on ji e waɗa hay wis machallah ha joni ene toɓa seeɗa en ji ndiyam ɗam on ji bade de jaydirta hen on ji ha ɗo ɗo gonɗen ɗo koye hen gonɗen machallah alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Naga TV beltanama no fewi ñaganama jaam machallah ko weltare kono kadi ko ɓeydare machallah on ji dental ngal hamdo dari sabbi ha ceerno ara alhamdulillah rabbil alamin. Inchallah hamdo dari ha ceerno ara joni inchallah oto muɗum alhamdulillah on duusa ɗum ha kalla ceerno inchallahu mawla. Yeɓiyankoɓe Naga TV hankkadi kam kala mo ganduɗa ko dematnoɗo caggal nde jeeto balɗe asma no holliri ko ko oɗo saaha hankkadi kam laaɓi inchallahu mawla. Hankkadi kam hojji hankkadi ko awre hankkadi gueɗe kewɗe hankkadi ganduɗa gorko hankkadi kam waɗa feere yaltina baksuji mum jaale muɗum kanko wona teccitaɗo ɗum wona fewnude ɗum alhamdulillah rabbil alamin. Hankkadi kam toɓi no moƴƴi hankkadi kam wiyatake kam hankkadi kam ndungu arani walla betti walla bettani alhamdulillah. ɗo hankkadi ɗo taski heddi seeɗa gandi ko alkamis o jogo wonde julde nde so Allah holam ɗo jaaɓi inchallahu mawla. yo Allah newnu nden Sénégal foof taw ko hono noon wasa wadde luure ɓe juura alarba ɓe juura alkamis
amma leydi men Mauritanie noon en nani toon kamɓe ɓe nangi ko alarba o engata kamɓe keewi aɗaden julde kamɓe ko makka ɓe keewi juldude leydi Mauritanie noon alhamdulillah rabbil alamin ko saaha hawrata julde ɗum ɗum saaha goɗɗo ndirɗo non yeeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne ñaganama jam hanki o en baddino yewtere mo ganduɗa ko jinnaɗen Baba Siraji Malal midima ko yewtere o haali ko heewi machallah guila hoore makko no wadda to janggatno to rewi foof machallah o haalni en ɗum alhamdulillah rabbil alamin non ceerno Siraji Anne ceerno Hamme Kebe ɗum noon ine ɗo gara machallah kewi heddo yeeso kadi puɗɗima nande dande ceerno Baro Ceerama Ndiaye se nani dande makko tan hankkadi ceerno fokkiri arde alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV ko weltare ko ɓeydare machallah e ngol ɓuuɓol alhamdulillah rabbil alamin hanki o kadi to radio men Daka FM eɗen gandi kala dimanche eɗen jogui yewtere en wiya ande hoorema yewtere bismoto ko ɓen mawɓe anduɓe ceerno mawɓe anduɓe dental ngal walla saaji yewtere yaaha e guure ɗe ceerno Sinthiou ɗe yewtere nde yaaha toon hanki en bismima hanki ceerno Siraji mo ceerno Oumar Settou mo ganduɗa ko ganduɗo ɗissaji ceerno kewɗi woddude ceerno Amadou Pate Kane hamɓe hanki jamma kamɓe gonna hoɓɓe men to radio men Daka FM e yewtere men ande hoorema machallah weltere mawde waɗi machallah ɓe ƴittinde ko heewi ɓe kaldi ko heewi taw ko selli e ko labti e seere ɓe machallah mon ga fof beltima alhamdulillah rabbil alamin شيخ سخي صالح Alhaji Ismaila Ba Idrissa Ba machallah no garat ɗo machallah en jettama feewi en jarnama no feewi alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah noon yeeɓiyankoɓe Nangue TV en beltanama ba en jetti bandiraɓe kala en jarnima han hannirta ni en mbaɗi duuso machallah garano inchallah en duttiɗen to nder jama to jokken golɗe so Allahu lamɗo jaaɓiya amin alhamdulillah rabbil alamin dental ngal immima ɗum arde juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala an ceerno Abdoul Hayy Diallo ceerno Jeydal Din Mahamoudou alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin
Alhamdulillah, Masya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Juurama ɓiɗɗo mon joddi yafondirde joddi juuɗe hidande bandore mbiɗen hoormi mbiɗen hoormi hidande bandore machallah en jiiɗade tin ceerno abdoul hayid alhamdulillah rabbil alamin alaji alim mbo alhamdulillah rabbil alamin. So Mashallah. Sikit, Mashallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ada sahaja tanggal yalta jamaga bangge dangol kerngal bangge ceerno gal ceerno Ousmane Thiam machallah alhamdulillah alhamdulillah. Mashallah. Jiya ndiyam ɗam ji beeliɗi machallah. Alhamdulillah, masya Allah.
alhamdulillah rabbil alamin masyaallah. Alhamdulillah rabbil alamin machallah yiɓe ko Ɓenangue TV on beltanama sanne on ñaganama jaam machallah ko weltare no feewi ko ɓeydare e machallah oɗo men ñalawma mo ganduɗa ko amde woni altine nogas e joyyi lewru men nde ganduɗa ko mai eɗen duujal sabu ñalɗi nogas e jeegom ɗo teddungo ko jeddugono machallah nder galle ceerno alhamdulillah alamin en garde julɓe ha ɗo en garde bandiraɓe ha ɗo alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin inchallah ndax on beltima sanne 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 on jii machallah bandiraɓe rewɓe kamɓe kadi ɓe gara kala hitande ko lawol koni sukaɓe ko koni alhamdulillah adde sabinde ceerno jurade ɗum ñaaga duwaw ndendide duwaw kono kadi hollide kadi haajuji men alhamdulillah rabbil alamin machallah on jii innaɓe rewɓe machallah machallah alhamdulillah inchallah ɗum noon jiiɓen koɓe Ɓenangue TV en gadda julɓe ha ɗo en gadda bandiraɓe ha ɗo bandiraɓe sellaɗo musidɓe tedduɓe tinodiren nanggodiren yiiɗan bande ko jiɗanda hoorema Allah jarama on jarama.